weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to fasudeɓe to kuñankari to korka ƴela to madina alheri to gawinane to radio tata cheikh oumar to radio tare to a woyni to guetama to dimboli ko on takkusan juula ha to galle ceerno habous diallo to kiiɗire ko taari ɗum kala ene jiiya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie jaagogal kalfinagal ko fate ya garta oto joni ministre l'équipement de transport o holliri tigui wonde guila alkamisa no gasi joya lewru décembre gonɗen ndu police national leydi ndi ɓe mari systéme de contrôle intelligent tawi ko systéme kay binditoɗo dendagal autoji dogoji dogdu fakkide no fewi e ɓena sofreɓe ɓe kaɓɓata ceinture de sécurité ha joni to leydi Mauritanie fuɗɗima saison touristique saison kesso hitade 2025 2026 e ɗum noon fuɗɗirima tigui temedere capanɗe jeegom e jeetati touriste mbawi tigui yettade toon to attara to leydi Sénégal laamu leydi Sénégal yaltini sappo e joyi milliard tawi ko franc CFA noon ko joni ko fati kaya puɗɗogol golle haɓade yoolere wuuro Touba golle ɗe noon puɗɗima ko aset hanki to leydi Mali Boña tawi ko banque biteɗo banque de confédération d' industrie et de développement tawi ko fedde alliance des états du Sahel woni leyɗele tati Burkina Faso e leydi Niger e leydi Mali ndendi on Boñ noon udditi golle mum ardi Boñ o ko Burkina Faso najo to leydi Congo Brazzaville landa laamu ka wiyeteka parti woni wiyeteka PCT parti congolais de travail ɓe jooɗima congrès mabɓe battowo congrès jeego ɓi o e nder congrès noon ko aseta hanki o ɓe erima Sassou Nguesso hoorejo leydi ndi nde wonata candidat mabɓe e sungoji tijjaɗi e lewru mars 2026 kedde Afrique jabboɗen ko Alassane Oumar Mbodj habruji men joolam jaɓiri ma en jaa ha to leydi Russie to leydi Ukraine to leydi Taïwan to dowlaji tedduɗe Amérique ha to leydi Syrie bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneje wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah luɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol gorko mo melga wuuro jinneji ne yara wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoji ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawnani ɓeena rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ustoraɓe ndewago rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam site kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe leece fiɗaɓe wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no prostate ma fotiri kala so tawi on jokkodiri e balɗe tati joni docteur eɓe ma nanduma an kam holo safa ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawren ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabruji ɓe arsigaji men kippi gorko mo melga wuuro jinneji ne yawren ɓen ƴewɓe embauche ƴewɓe visa ji e dendagal kayitaji kala son jokkodiri joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo eɗo saaha mo tawi to Paris lamorgo leydi France a yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko téléphone appel WhatsApp kala mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiya Abdoulaye Diallo numéro mbatta ko 00 221 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande taweteɓe lappol palol dande ma ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Rosso ha to Dagana Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓinende makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodide mum mbatta ko 77 537 78 29 79 28 mbiɗen mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi ko mbatta ko 46 84 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu comme malaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden danɗo faade makko an
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo nogas jeetati lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyya habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba hono no mbiru enen gardidi kabruji men e nder leydi Mauritanie puɗɗoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde e réforme du systéme jangde biteɗo madame Houda Ba o joddima noon ñande alkamisa ɓennuɗo ñande aljuma ɓennuɗo o joddima e nder bureau ji makko agence et ambassadeur joɗaniɗo leydi Turquie e nder leydi Mauritanie on woni son excellence biteɗo Bourhane Koroglu ɓe jewtidi ko heewi noon ko faadi kay e yidde ɓeydude jokkodiral moƴƴal e gollodiral hakkude leyɗe ɗiɗi ha tenti noon e fannu jangde ha tenti kadi e fannu biteɗo technologie e biteɗo fannu biteɗo informatique ha to banggue langue kala ene siftinde on noon wonde leydi Turquie ene jokkodiri no fewi to banggue leydi Mauritanie to banggue jangde leydi Turquie ne jogui école aji mum garɗude no fewi e nder nakkere lamorgo leydi ndi ene tawtora jonde ɗe noon secrétaire koolaɗo kuuɓal ministére o e conseiller chargé de la communication wondude délégation tibbuɗo tawi ko turkinaɓe arduɓe e ambassadeur o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen le haut commissariat de l'ONU o réfugié woni catala bitegal UNHCR ɓe kolliri tigui wonde nder ndeɗo yontere wotere kene ɓuura ujunere neɗɗo tawi ko doga moltu en woni réfugié ji ummiriɓe to leydi Mali naati e nder leydi Mauritanie tawi kadi ɓe naatiri koto banggue worgo ɓaaƴo funnague leydi ndi woni to sud est leydi ndi kamɓe kala noon ko malinaɓe dogɓe leyɗele mumen ngari kay moltoyade e nder gendi Mauritanie catala UNHCR ɓe kolliri kay ɓe bindetima e nder yontere wotere ujunere temedere e yimɓe tata tawi ko réfugié woni doga moltu en ummiɓe leydi Mali arɓe moltade e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon ko ɓuuri hewde hen nan ko sukaɓe wondude rewɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministére de l'équipement et de transport mo gendi Mauritanie holliri tigui wonde kay guila ñande alkamisa nogas joyya lewru décembre police nationale leydi ndi ɓe mari kaɓirɗe kese
GPS tawi kadi ɓe mari tigui woni ɓe keeɓi systéme kesso numérique de contrôle et d'enregistrement des infractions au code de la route woni machine aji kay tawi kadi ko caméra ji e radar uji bawɗi winditade kay kala neɗɗo dognowo oto mo respectani code de la route ha tenti noon e fannu ɓen sofreɓe kay dogoɓe dogdu fakkinde no fewi woni ko wiyete excès de vitesse walla sofreɓe ɓe kaɓɓata ceinture de sécurité ɗum noon wonande kay dendagal ɓen dognoɓe otoji ha tenti noon e waɗoɓe voyage uji long voyage yo gandu kay e dow laabi he kala e oɗo saaha joni ko caméra ji e radar uji woni ko watte hen kala kay chauffeur dogɗo dogdu fakkinde no fewi yo andu hayso dartinaka e lawol machine aji ɗi koko binditi oto mum e kala kadi chauffeur mo haɓɓani ceinture de sécurité en e ɓen kadi wonɓe on client gonɗo yesso kadi so tawi haɓɓani ceinture mum de sécurité yo andu machine aji ɗi koko fotata jomum mbawa kadi winditade mbaɗa infraction ɗum noon kala ne mbawɗa arde yoɓoyde kayitaji oto maɗa ma taw infraction ene waɗa toon ministére de l' équipement et transport noon holliri ɗum jeeya koye peeje kay kesse ɗe laamu ngu ƴetti foof noon ko yidde haɓade kay yidde ɓeydude sécurité e laabi ɗi haɓade accident ji e kala saaha teskede kewgol accident ji tawi kadi ko accident ji jaaduɗe e wargoji e nder leydi he tawi ko ɓuuri hewde ɗin accident ji sabuto ɗum tigui ko erreur humaine tawi kadi ko ɓuuri hen hewde ko excès de vitesse walla wasde respecté code de la route kanko ministére o noon o erima dendagal ɓen joom otoji e sofreɓe kala nde mbawa tigui respectude code de la route haaɓe ganda tigui e oɗo saaha joni caméra ji e radar uji kala nana mbaɗa e dow laabi he ha joni ko leydi Mauritanie kentoɗen commerçant ji tawi ko Mauritanie naɓe wurɓe toon to Bamako ɓe boutique aji men udda oɗo saaha kala kene ɓuura hande lebbi nayyi ɓe kolliri tigui wonde ɓe puɗɗima haabde ɓe puɗɗima lornude no feewi ɓe kolliri noon wonde kay goto e ɓen joom boutique aji holliri tigui wonde ɓe pelliti kay wadde diño mabɓe altine janggo o to yesso ambassade leydi Mauritanie toon to Bamako hollirde kay ɓe tampi ɓe lorli erade kadi laamu ngu nde darto kay ne darde mum fonno kay ha ɗiɗon boutique aji mbawa udditede saabu ɓe kolliri boutique aji ɗi ko nokkuji danen koɓe luuɓe ha joni boutique aji ɗen udda kono kala lewru koɓe yoɓoɓe luwas kadi ko hen ɓe guuri ñamde mabɓe yarde mabɓe kala ko hen ɓe guurno noon oɗo saaha kala fodde lebbi nayyi boutique aji ɗen umi eɓe jawi no fewi kay darde laamu Mauritanie daari ko fati e udditgol boutique aji mabɓe ha joni ko genddi Mauritanie keddoɗen hono noon mbiruɗen gardidi kabaruji men saison touristique 2025 2026 fuɗɗima e nder genddi Mauritanie aseta hanki o laana ndiwa ka garwaniga kay udditɓe oɗon saison touristique juurima to bowa wallade diwaji international ngala atara laana ka noon ko ari kay addi temedere capanɗe jeegomo e jeetata touriste tawi kadi ko hoɓɓeɓe nationalité ji certuɗi foof noon ko Europe naɓe délégué régional de l'office national de tourisme biteɗo Cheikh ma eli ali Cheikh ma el aliyina wula Cheikh Sadibou wula Cheikh Sadibou o jaɓi mabɓe toon o wiɓe kadi bisimilla mabɓe saison touristique annuel noon ko saison kewɗo gartam no fewi wonande leydi Mauritanie ha tenti noon e région de Adrar o ha tenti kadi e wuuro Atar ngo e fannuji kewɗi no fewi kala hitande noon so oɗo saaha yonti tourisme hewɓe kay ene mbadda ida faade nder leydi Mauritanie ha tenti toon to Atar gam yidde noon wangade ɗeɗo tule ceene e désert wondude e montagne uji tawteɗi toon e nder oɗon région ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen CSA woni commissariat à la sécurité alimentaire ɓe gaddi ballal mabɓe paydingal no fewi aseta ɓennuɗo o faade famille on famille noon tawi ko famille kemnoɗo Diaye cuumu galle mum to bannoɗo toon to wuuro wiyetengo Awinatel Zebili tawatengo e nder Mokata mo jiggeni ko préfet mo jiggeni noon hono biyeteɗo Mamadou Amadou Dia waɗi supervisé golle ɗe dokkirgol ngal ɗon ballal ngal noon tawe hen maaro wondude sukara e nebam wondude enveloppe ñerɗo no fewi baɗɗo haalis hay sinno kay en gandani holno foti woni e nder enveloppe o kono teskama kam ko enveloppe ñerɗo no fewi ɓen noon jayanoɓe hen kay gonnoɗo porte parole famille o holliri weltare mum mawni no fewi kay e ngal ɗo ballal si a tenti noon e hoorejo leydi ndi wattude hakkille mum e kala saaha ɓesgu murtanaɓe kala jayaɗo laamu ngu ne heewi wattude mum hakkille ara downaɗe ɗum adda ballal faade ko noon kadi ɓe jetti ɓe jarni ɓe dunima ngal ɗo catala bitegal au sécurité aliment bitegal au sécurité bitegal tigui commissariat sécurité alimentaire no didorino ha joni ko leydi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal noon to nokku biyeteɗo to nokku biyeteɗo frontiére Massala frontiére Moussala laamu leydi Sénégal waɗi toon balɗe ɗiɗi tawi ko balɗe ɗiɗi contrôle sévère no fewi ɗum noon ko ñande
nogas joyi e ñande nogas jeegom décembre ɓeni ɗu to secteur kerola moussala contrôle mawɗo no feewi tawi ko contrôle document de voyage kala kay natowo leydi ndi so tawi ala kayitaji mum timmuɗi tawi ko document ji de voyage ko wayno carte mum d' identité passeport walla carte de séjour so tawi jomum ala ɗum ɓe kada jomum nadde nder leydi he contrôle noon ko tuggi kay ɓe tuggiri ɗum koto wiyete moussala ha yetti to wiyete guemeji caggal ɗum kadi ɓe tuggi to wiyete guemeji ha yetti to wiyete fadougou ɓe jettima nokkuji kewɗi no fewi ko wayno gara mo Boureya ko wayno to wiyete Bougoda e to wiyete fadougou e ko taari ɗum kala e ko taari ɗum guure taari ɗum kala ɓe mbawi yettade wadde hen patrouille mabɓe e mbadi kay ɓe ndera ɗiɗon jalɗi ɗiɗi noon ɓe mbaɗi refoulé temedere nogas e nayo neɗɗo tawi kadi koɓe ngalano kayitaji timmuɗi woni ko wiyete document de voyage e nder ɓen temedere nogas e nayo ruttinaɓe waɗaɓe refoulé nawtaɓe guure mumen hen sappo hen ɓen noon hen capanɗe jeeɗiɗo ɗiɗo ko malinaɓe nogas jeytata ko Burkina Faso naɓe hen sappo jeeɗiɗo ko Guinée naɓe hen joyo ko Niger naɓe ɗiɗo heddiɓe ɓe ko Nigéria naɓe laamu ngu noon holiri kay woni yidde mum e fandare mum kay yidde mum e fandare mum ko rende keeri leydi mum e andude kay kala natowo e nder leydi he tawi kala natowo hen kay natirta koye damala mawgal natirta koye dow lawol saabu kay teskede oɗo saaha joni kewgol ko fati terrorisme e ko fati tigui e bandiyagal e criminalité kala ko ɗum woni yidde laamu ngu e oɗo saaha joni andude kay keeri mum tawi wona kay ari oƴƴo wona garɗo foof naata e nder leydi hen ɓe kolliri noon wonde contrôle moɓe mbaɗi toon ɓe mbawi tigui jokkodirde guilay ardiɓe oɗon diwan ɗiɗon diwanuji kala guilay joom wuroji ha e maire uji e foof ɓe mbawi ɓamdude e mumen e yotide mumen e ndeɗon feere ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Cheikh Tidiane Dieye kañum woni jaagogal kalfinagal ko fati ministre leydi Ligue et de l'assainissement woni jaagogal kalfinagal ko fati diƴƴe e sénare leydi ndi o waɗi visite makko aseɗa hanki o toon to Touba o waɗi toon noon e nder visite he waɗi toon lancement ko fati projet kesso noon puɗɗugol projet kesso tawi on projet noon ko projet de drainage woni tigui drainage diƴƴe toɓoji ɗum noon woni tigui no projet kay e oɗo saaha joni ƴewde kay ɗeɗon diƴƴe toɓoji kala so tooɓi kay to diƴƴe ɗe mbawata fatude kay tawa watta yolayru e nder wuuro Touba teskago kay kala hitande so ndungu ngu ari ne waɗa yolayru mawdu no fewi jaaru oɗo projet kesso noon mo laamu ngu ƴetti e oɗo saaha joni ko sappo e joyi milliard tawi ko France CFA tawi foof kadi ko état du Sénégal yaltini ɗum e jiifaji mum laamu ngu noon woni tigui koye membade kay oɗo saaha joni hol peeje batteɗe kay beele yaltinde wuuro Touba ngo e toɓoji walla tigui e yolayru e kala saaha toɓoji délégation noon ɓe puɗɗiri tigui golle ɗe ko yesso galle Serigne Abdoulahat hono ko holliri catala bitegal PDGI ɓe mbaɗi toon infrastructure ji mawɗi no fewi kay ene tawe hen noon bâche uji ɗiɗi tawi ko pompage ɗi 60 tawa hen ɗi bâche uji noon ɗi pompage ɗi kattani men ko temedde jeeɗiɗi mètre cube kala waktu wondude kay capanɗe nayyi e joyare garde collecte wondude systéme de drainage caggal ɗum noon ministre o yaɓani tigui koto wiyete Darou Rahmani o juurima toon Serigne Modou Habiba Mbacké khalifa diwan o ko noon kadi on wawi tottudeɓe o jarni ɗum caggal kayde tottiɓe boowe mawɗi no fewi tawi ko ɗen boowe ɓe mbawata wadde ɗeɗon golle woni ɗiɗon ouvrage uji ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aseɗa hanki o nogas jeeɗiɗi décembre teskama kadi ko accident kulɓiniɗo waɗi e to natirde Koungheul sanga 13h woni 1h ñalawma ko car de transport mo compagnie Cheikh Sharif kañum felɓodiri e camion malinaɓe yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men waɗi kadi sappo e jeeɗiɗo waɗɓe jolnoɓe sappo e jeeɗiɗo waɗɓe kadi mbawi barmude hen car o noon ko kañum rimduno sappo jeenayo nden ko camion on ko kañum tigui yinno wadde dépassement woni tigui yinno doublude tawi kadi o woni ko 3e position nden omo woni dogdu fakkinde no fewi yidde doublude kay ko ɗon fotti e car o tawi car o aranno ko sens inverse ko ɗon tigui o felɓodiri e car o mbiɗen waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men e sappo e jeeɗiɗo waɗɓe barmuɓe hen e oɗo saaha joni noon hosseskama noon e oɗo saaha joni noon losgoji jaaƴi kay mbawi udditede hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen mbiyen ha toon to Agnam commune des Agnam ɓe joɗinoma jonde tawi ko vote budget commune o e nder oɗo weekend vote de budget noon waɗi tigui ko caggal waɗi ɗum noon waɗi ko caggal Farba Ngom woni Farba Ngom noon maire des Agnam tawtoraka ndeɗon jonde kay tawi ko vote de budget saabi ɗum noon ko
maire des Agnam e oɗo saha joni tawe tigi e nder dumbirɗi ɗi leydi Sénégal ene tawe nder kasoji jonde nde noon e nder ndeɗo jonde noon ɓe kolliri tigi kamɓe kala joɗinoɓe jonde nde kamɓe kala noon ɓe ciftori Farba Ngom ɓe kolliri kadi ha joni succi e mabɓe total faade maire mabɓe hono Farba Ngom budget mairie nde noon hitade hikka nde wonno tigi budget o wonno ko temedde joyi million ɓeydima hitade hikka nde 2024 2025 wonno ko 500 millions e ndeɗo hitade noon budget kesso 2025 2026 ɓe jettima temedde jeetati millions tawi ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall gonnoɗo hoorejo gendi Sénégal o holliri tigui sunare makko mawde no fewi caggal kayde o nani jaltugol aduna oɗo tawi kadi ko debbo sohnajo nalanke dowlunoɗo no fewi betnoɗo sohna Khara Mbaye Madiaga sohna Mara Mbaye kadi noon ko nalanke mawɗo no fewi o holliri tigui wonde culture leydi Sénégal wasi jallala mawgal no fewi o wi Khara Mbaye Madiaga waɗino tigui mission mum ha timmi marki kadi génération ngaji kewɗi no fewi woni tigui duusi génération no fewi oɗon debbo noon jaltude aduna siftinde noon ko kanko woni jimmannoɗo dande kay haysino dande nde welani kono kay ko jande heɗade no fewi wurde sanne saabu kay o yimi ko laabi kewɗi kay ko fati e coupe d'affaire coupe d'Afrique so tawi leydi Sénégal ene yaaha ko ɗum tigui ɓe kewi wadde lim national mabɓe hoorejo leydi ndi noon hono gonnoɗo hoorejo leydi ndi hono Macky Sall président Macky Sall noon holliri hen sunare mum mawde no fewi o duwanima dendagal ɓesgu jaltude aduna o e dendagal kureji ɗi kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen landa witeka PRP woni parti républicain populaire ka landa ka Déthié Fall ardi landa ka noon kanko Déthié Fall noon holliri tigui wonde o riwi ɓe mbaɗi limogé ha laaɓi kay alada hande no gas jeetati décembre 2025 biteɗo Ibrahima Dieye kañum wonno secrétaire national landa ka tawi koko fati e finance ɓe taw noon diwgol makko kay ardade oɗon poste ko avec effet immédiat woni tigui sahande haala nde ko nden tigui o itta ha laaɓi e wonde secrétaire national kalfinaɗo ko fati e finance et logistique landa ka ɓe kolliri noon ɓe ittimo hen ɗum noon tawi kadi ko pour des raisons disciplinaires saabu kay oɗon Ibrahima Ndiaye kay ittaɗo e golle mum holko haalno kay haalande e radio ji tawi kadi wondani e yamirore ɗum noon ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni ɓe ittimo ha laaɓi ɓe ndiwimo e golle makko ha joni kabaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena alliance des états du Sahel woni tigui état leyɗe tati leydi Mali Burkina Faso leydi Niger renduɓe ndeɗo fedde ɓe joɗinoma sommet mabɓe ɗiɗaɓo tawa ko toon to Bamako lamorgo gendi Mali ɓe mbaɗi noon e nder jonde he noon ɓe mbaɗi lancement udditgol banque woni bogne on banque noon tawi ko kamɓe fedde nde rendi ɗuma bogne o noon ɓe inniri ɗum ko BCID alliance des états du Sahel woni banque confédérale d' investissement et de développement taw ɗum noon ko taɓal mawgal no fewi wonande ndeɗon fedde wonande ndeɗon fedde noon kaɓe kolliri noon wonde kay or kaɗon bogne noon waɗama tigui inauguré waɗanno inauguré ko guilguene talata nogas e tati lewru décembre 2025 e nder Bamako lamorgo leydi Mali tawi kadi ko ɗeɗo leyɗele tati renduɓe ndeɗon fedde witende alliance des états du Sahel yidde alliance des états Sahel noon ko wawande koyemumen kay tawi tigui nattude ɗaminade e ñagoyade kay e ñamloyade kala saaha halisaji e nder boñuji international ɓe puɗɗori noon boño ko halis jonɗo no fewi saabu kay ɓe puɗɗori ɓe uditiri boño kay ɓe puɗɗori ko temedde joyi milliard tawi ko franc CFA ene weccito noon e temedde jeetati capanɗe jeenayyi million tawi ko halis dollar américain ɓe kolliri noon woni priorité oɗon boñ noon ko wadde financé infrastructure uji wonnude énergie e ndema wondude développement industriel wondude développement ko fate développement industriel kala ɓe halfina gardigo boño noon woni tigui ardi présidence boño e oɗo saaha joni ko Burkina Faso najo cukko makko noon rewɓe makko ɗiɗo woni les deux vice président noon hen goto ko Niger najo goɗɗo
goddo o ko malinajo so tawi ko conseil d'administration boño ko be 6 administrateur be andi 6 administration kala leydi addi ko administrateur ji didi woni leyɗele tati ɗi wona administrateur ji jeegoma woni tigi yidde mabbe kay e fandare kambe alliance des états de sahel ko wawande koye mabbe kay nattude ɗaminade leyɗele occidentaux ji yidde kay yidde mabbe kadi ko ɗellidde dendagal ngaluji tawi ko cuuɗiɗi e nder lessa leydi mabbe leyɗele mabbe ha joni habruji men ɗemgal pular to leydi Mali ñande aljuma ɓennuɗo nogas jeegoma lewru bote 2025 no mawninama tigui manditare wattode duuɓi capanɗe jeegom e joyyi ko leydi Mali e leydi Russie jogodiri kay to banggue relation diplomatie yuɓɓinama noon conférence de presse to ambassade Russie e nder Bamako e gardogol ambassadeur Russie hono son excellence Igor Gromyko e tawtorede kay diplomate uji kewɗi no fewi tawi ko Russie naɓe ambassadeur noon holliri tigui wonde nde ɗo hitande kay 2025 wonde cilsiltere mum ko hitande mawde no fewi ko hitande kay deɓe teski ƴellitima no fewi to banggue relation diplomatie hakkude leydi ɗiɗi woni hakkude leydi Russie kañum e leydi Mali kadi o holliri ɗum ko yesso tan fayi to banggue ngal ɗon jokkodiral ha joni habruji men demgal Pulaar senɗo mbima toon to leydi Mali koto Congo Brazzaville paɗena PCT ko parti congolais de travail ko landa laamuka landa ka ɗon joɗima aseta hankino gasa jeeɗiɗi décembre ɓe puɗɗima kay congrès mabɓe toon to Brazzaville tawi ko batto congrès batto lawol jeegɓi walla woni 6e congrès tawi noon ko fawta Addis Ababa kay saabi noon nde ɗon congrès kay ko yidde heblanade ko fati e sumgoji hoorejo leydi kay poɗɗi fuɗɗade kay poɗɗi waɗede ko ɓoyata tigui e nder lewru marsa 2026 woni tan ɗo e lebbi tati e nder congrès he noon ɓe kawri kamɓe kala noon ɓe kawri yidde mabɓe kay ko ñagade hoorejo leydi ndi hono Denis Sassou Nguesso gonɗo hoorejo leydi ndi jaaro duuɓi capanɗe jeetati e ɗiɗi nde wondata kay candidat mabɓe e ɗiɗon sumgoji tijjaɗi ñande nogas ɗiɗi lewru marsa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegoma holliri noon hono no holliri kay hono no holliri secrétaire général landaka biteɗo Pierre Moussa fodde noon ujunnaje tato neɗɗo teskama tigui mbawi notitade e oɗon congrès puɗɗugol congrès o tawi kadi ko ummoriɓe e nder jokli nayyi e nder leydi kala Denis Sassou Nguesso noon siftinde on o jibina ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi tati woni 1943 o ardima leydi ndi kene ɓuura joni duuɓi capanɗe nayyi saabu o ardinoma leydi ndi ardino leydi ndi kay ko guila saaha parti unique woni e gantaga ko landa gota woodi e nder leydi he ɗum wonno ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi caggal ɗum noon sumgoji sumgoji kay gadani tawi ko sumgoji pluraliste woni tigui caggal lelandaji kewɗi goɗɗi cosaan sumgoji dewɗi hen ko Pascal Lissouba ittunomo e jappere laamu ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeenayyi jeeɗiɗi woni 1997 ko nden kadi Denis Sassou Nguesso arti e jappere laamu tawi koye guerre saaha guerre civile en 2002 ɓe mbaɗi sumgoji o waɗa éli rewi hen kadi ko 2009 ɓe batti sumgoji goɗɗi kadi o waɗa reeli en 2015 noon o memti tunnorgal leydi ndi ittude kay kuulal wiide wonde kay kala gardiɗo leydi ndi ardoto tan ko mandaji ɗiɗi o itti ngal ɗon kuulal ha soori ladde beele kay omo wawa wontude candidat e nder laabi ɗi o weela kala e oɗo saaha joni noon landaka holliri tigui wonde yidde mum e fandare mum kay ko kanko Denis Sassou Nguesso joguiɗo expérience e oɗo saaha kadi joguiɗo nden kay kisal ha timmi leydi ndi ɗe wonata candidat mabɓe e ɗiɗon sumgoji tijjaɗi ñande nogas ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi habruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kaɓuri ɓe ɓutantude e dongre Afrique ñalawma ɗo puɗɗono leydi Côte d'Ivoire to ndeyi lebbi ɗiɗi caggal ko cuɓogol mabɓe gardotoɗo tawata ko leydi ndi haaɓe cuuɓi Alassane Dramane Ouattara ɗum noon e ngolɗo lawol noon ñande aset nogas e jeeɗiɗi lewru bowto ujunnaje ɗe nogas e joyyi ɓe mbawi hono yaltude e keewal fodde million ngaji jeetati piccal hono jeeɗiɗi ngam suɓade sarɗiyankoɓe temedde ɗiɗi capanɗe joyi e joyo taw ko sarɗiyanke joɗantoɓe to jakka gendi rew kadi ko leydi mabɓe to hen ko ɗum rew woni koɓe mbaddata toon to Guinée Conakry to nde ene wayno
kamɓene ɓe mbawi kadi wiide wonde kadi yaltude e ñalawma taw kadi ko hande o ɓe mbawa kadi suɓade on gartoɗo hono leydi ndi nde tawno wonde Mamadou Doumbouya gila nogas gila ujunaji ɗiɗi e nogas e goho ara e jabbere nde caggal nde foldi Alpha Condé joni koye ñalawma hande o wonata ñalawma taw kadi ko tesketeɗo no fewi e wonande kadi e cuɓogol taw kadi ko oɗo horñanke e taw kadi kanko ɓuuri wonde kadi wonde favori e wonande wono ɓen caggal kadi nde o haaɗi ɗin taw kadi ko landaji teskinɗi no fewi gam jeeyede e cuɓogol ardade kadi taw kadi ko leydi ndi toon to Nigéria to Nigéria ko ngol ɗo woni taw kadi ko ene oɗo taw kadi eɓɓade wonande kadi taw kadi ko baɗɗo fayida no fewi e wawde kadi woɗande kadi wiide wonde kadi ene waɗa taw kadi ene lundo wona oɗo Tinubu toon to Nigéria to wonande kadi e wiide wonde kadi aɓe mbaɗa kadi wonɗende gueɗe hani e wadde kadi taw kadi ko ɗin laabi teskiɗe no fewi taw kadi koto mbiyata kono mega route koccere ko fodde taw kadi ko kilométre uji temedde jeeɗiɗi kilométre wonande kadi taw kadi ko koppereje ɗe ma won kadi ko milliard piccal nogas e jeegom taw ko kalis dollar taw ko koye banque imérienne umori ɗum noon ɓe mbawa kadi wadde kadi oɗo financement woni kadi taw kadi koye oɗo taw kadi ko lawol to banggue funnague Lagos taw kadi ko capital faggudu to ko toon tiiɓi ɓe puɗɗorto taw kadi ko golle ɗe toon to Soudan ene wayno de ɗum noon taw kadi oɗo taw kadi ko section taw kadi ko Soudan mo bureau hafere kono coordination kadi gueɗe taw kadi ko fati kadi e fati aade wonande union woni OCHA taw kadi ko ñande bayini ñande aljuma nogas e jeegom lewru boto ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi wiide kadi ma yaa toon to wuuro Al Fazer taw kadi ko jaggango gila nogas e jeegom lewru boto ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi taw ko sembeji taw ko mbiyata kono force de soutien rapide ko woni FSR ɗum noon wonande kadi taw ko guerre to gonɗo toon to Soudan hakkude mum e taw kadi ko horñankoɓe gila sappo e joyyi lewru avril ujunnaje ɗiɗi nogas e tati ngol lawol hoɗo gadonol ko taw ko kadi ko délégation Nations Unies ene yaaha kadi e goɗɗo wuuro wonko to banggue hono taw kadi ko hirnage leydi ndi e kadi wawde kadi ƴewde e wonɗen gueɗe bonɗe mbaɗa toon ɗe hani e yande e ɗen taw kadi ko sukaɓe kono rewɓe e kadi e wadde kadi e ɗeɗon kadi gueɗe ko fate kono civil en ɗum ɗo foof ha mbawini ujde kay guure mumen paye kadi e guure janane e ɗum ɗon ɗum foof ɓe mbawa kadi kono ƴewde ɗum ɓe mbawa kadi e wiide wonde kadi aɓe gadda toon hayso tawi ni ko wonɗen e gueɗe taw kadi ko fate kono deƴal wonande kadi taw kadi ko oɗo kadi délégation jaaɗo toon ngam wawde kay wiide wonde kadi ene addo toon to deƴal toon to ene wayno de to fati kadi centre Afrique ene wayno de centre Afrique kamɓene ɓe goni kay koye wiide wonde kadi ñande alatare e ñalawma hande o nogas e jeetati lewru bowte ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ngoɗo wonde ko lawol layɓol koye mbaɗa ko wayni taw ko rendini ko fati kay ardade kono leydi ndi e wawde ƴewde jakkaji arde jakka gendi to hani arta palɗe woni takkude maire uji e ɗum noon ɗiɗo noon taw kadi ko woteji ma mbaw wadde kadi e nder oɗo ñalawma taw kadi ko wawde kadi wiide wonde taw kadi ko dental ɓen ɗin sembeji nden ko fadde kadi e ɗon hono lamorgo ngo ma waw waɗede kadi taw ko deƴal wawa waɗe ɗon ɓe goota e dow jaam wonande kadi taw kadi ko jibinande nde wawa kadi artirde kadi no mbirɗe ni e deƴal wonande kadi taw kadi ko ɗiɗo kadi taw kadi ko mbiyata wonde socio économique ko ene wayno kadi oɗo kadi taw kadi ko ngal ɗeɗo leeɗe taw kadi ɓuuri hen hewde hen ko commerce aji wonande ko toon to PK taw kadi ko 5 e nder kadi taw kadi ko ɓernde wonande kadi ɓen taw kadi ko ɓen julɓe wonande koɗo leydi ndi ko toon keewal mumen ɓuuri yarude Ghali Abouba ko ɗum reti tonguɗen e dongre Afrique ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo mon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sanlo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓeri takkusana juulama ha toon to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Yembel ASECNA ha to galle ha to Doudala Haramayni Sharfayni ngal ceerno Amadou Dia toon to Almadi ko on takkusan juula ha e nder galle sokhna Hadja Binta de toon to Golfe du Sud e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Syrie puɗɗorɗe
paɗena laamu leydi Syrie holliri tigi wonde ɓe tetti gure ɗiɗi Ukraine naɓe ɗin gure noon garti e juuɗe dadiɓe leydi ndi ɗum ko aseta hankino gas jeeɗiɗi lewru décembre gonɗen ɗum ɗen gure noon woni wuuro witengo wuuro witengo Mirgorod e wuuro wongo ene wiye Gulay Pole tawatede to banggue furnangue leydi Ukraine siftinde noon oɗo saaha kala noon laamu koninkoɓe leydi Russie ene mbaɗa tabal manggal no fewi nadde e nder leydi Ukraine tettude yoga e guure koto leydi Ukraine paaɗena kene ɓuura million neɗɗo tawi kadi ko hotɓe nder Kiev laamorgo leydi ndi e oɗo saaha kay koko tigui ɗawa kuɓɓa mumen courant mumen koko kuppi ha laaɓi ngala courant woni électricité ɗum noon ko caggal kayde armée leydi Russie waɗi toon bombardement ji mum musti no fewi e central ji kewɗi tawateɗi e nder laamorgo leydi ndi woni Kiev bombardement gadan o noon aseda hanki o bombardement gadan noon ɓe mbawi tigui sabade kay ha temedde jeeɗiɗi ujunere neɗɗo mbasi kuɓɓa mumen caggal ɗum kadi ɓe mbaɗi frappe goɗɗo ha temedde nayyi ujunere mbasi kuɓɓa mumen oɗo saaha joni ngala électricité siftinde ɗon kadi oɗo saaha ko saaha jangol e glace woni neige woni samde toon to leyɗele Europe kala ɗum noon ko caɗele mawɗe no fewi wonande kay ɗiɗo fo a yiiɗi ɗiɗo galleji ɓe ngala kuɓɓam koto leydi Taïwan paaɗena ko yerɓande leydi mawde no fewi yerɓi toon to Taïwan aseta hankino gas jeeɗiɗi lewru décembre to côte est to banggue côte est leydi Taïwan tawi koye nder maaje mabɓe to banggue funnague séisme o noon ko mawɗo no fewi saabu kay ko échelle makko ko 7 magnétique makko ko 7 kanko yerɓande foof noon e mawnude hay goto mayani hen hay goto wasani hen fittade mum hay goto gañaki hen ko ɗon kadi hay matériel goto ala ko boni hen nden yerɓande noon waɗi ko hanki mbiɗen sanga 23h05 minutes woni 11h05 minutes jamma e ngan sanga Fouta e Kumbaru ene woni 15h woni 3h05 minutes habruji men jolam jaɓeli koto leydi Syrie paaɗeɗa dadiɓe leydi Syrie woni tigui koninkoɓe mabɓe te force de sécurité ɓe kolliri tigui o hollirama tigui ɓe kadi seppoji tawi ko seppoji ɓeɗo leñola wiyeteɓe ala witen noon woni koreji Bashar al-Assad gonnoɗo hoore leydi ndi ɗin seppoji noon ko aleta hande no gas jeetati mbaɗi e nder diwtugol ɗiɗon seppoji noon ɓe kutorima ndolagu ɓe mbawi tigui fellude tawi ko kuure gonguira e gonga e nder pellodiral he noon ɓe jooɓi pittali yimɓe ɗiɗo tawi koye waɗannoɓe seppo ngo ɓe mbawi kadi barminde hewɓe no fewi siftinde noon Bashar al-Assad e oɗo saaha joni guila kay dokɗo jappere laamu mona molti toon to leydi Syrie koto dowlaji tentuɗi Amérique paaɗen to dowlaji tentuɗi Amérique toon uddirten kabaruji men biyeteɗo Volodymyr Zelensky kañum woni hoore leydi Ukraine ene tijja aleda hande no gas jeetati lewru décembre toon to dowlaji dentuɗi Amérique tawi kadi addatamo toon ko joddade e haaldude Donald Trump toon to Floride ɓe joddoto yewtidde kay ɗeɗo toɓɓe nogas ɗeɗo toɓɓe nogas woni 20 point tawa kadi ko Donald Trump windi gam ko fati e plan de paix woni tigui peeje poɗɗe ƴettede no jaam e kisala artiri e nder leydi hakkude leydi Ukraine e leydi Russie Zelensky noon idori tigui kañum e alliéji muɗum Europe naaɓe ɓe idori tigui ko toon to Canada ɓe mbawi joddade e hoore jagorɗo leydi Canada biteɗo Mike Carney Russie noon kañumen kala wonde kaldigal kay dartinani hay minute goto hay ñalawma goto ɓe dartinani bombardement ji mabɓe kay e skala saaha kadi nadde e nder leydi Ukraine musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min doɓeɗi noon kabaruji men e nder ɗemgal pulaar e nder dongre Afrique e ha e Europe kala e caggal leydi kala tawi koye sowta musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Boc ñalawma janggo o so tawi ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Ablaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on